Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, moni kala inde mum e yettode mum, ɗo woni eno woniri kala, en cuɗiri ɗum cellal e ɓural, kisal e yaajende, yo duumo e men, bi jaahi annabi men tedduɗo mo jam e kise ngoni. So ndaneeri filtima ɓaleeri, buuɗal yurmede fere feeña windere, fe jayɓatake bindaɗo, njaslaari 30 bowte, hitande 2020. Ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, to karallagal to ko musidɗo meɗen, Saydou Abouba, ɓattake men ko fate dewle. Ɓattokuji men hande fati koye carika dewle. Nde tawno kala ñande alarba, Weltare TV ene suuɓi nadde ɓerɗe, naata e galleji, yaha e nder cuuɗi he haala dewle ɗe. Nde tawno mbiɗen so tawi dewle ɗe peewi, en peewi, so dewle ɗe peewani, en peewata, nde tawno gurdam men kala ko dewle ɗe. Ko dewle pofirten, ko dewle woni debaji men, ko dewle woni lowɗe dingire men. So tawi kadi eɗen janodira, janodirten koye dewle, janodirten koye ƴame, janodirten koye nawligo, janodirten ko hen ha ganduɗa gurdam men kala o wonti hakkude debbo e gorko. So tawi noon gurdam men ene ƴera hakkude debbo e gorko, ha tenti ko dewle, ko ɗum haalete ñande kala, firti ko dewle ɗe aɗe keewi caɗele, saabu kala nde rogere loowa e nder dingire walla e radio ji, loowa hakkude debbo e gorko, ɗo siltata ɗo fewani. Ene tiiɗi keɗoɗen rogere hakkude debbo e gorko, gurdam belɗam, gila tan ɓe puɗɗi ha ɓe gaynidi, ene weeli. Kono noon ko ɓuri hewde so lowama tan ko caɗele ɓoole ɓura teskede hen, tene dewgal ko belema, ko dewal Allah woni ɗon. Dewgal ko belema. Dañde cuddiɗo ene weeli, dañde joom galle ene weeli, o ko joom gallam ene weeli, o ko joom suudam ene weeli. Ɗo fonno welde ɗo, holko jeeta sababu ha metta, teni kadi kala ko welna welat. Soye dow hayre koɗɗa, sa welni welat. Soye dow lekki koɗɗa, sa welni welat. So tawi kadi koɗɗa koye dow jeeri ndi walla e waalo ngo, sa welni welat. Kala ɗo mbawɗa wonde aduna, sa welni dewgal ma welat. Nde tawno goto e men kala en wawi tafde ka ene welna dewgal, ni gorko o, ni debbo o. Sabu heewi nde mettodirɗa e joom galle ma, taw wonmo tafanɗa belɗi e konnguɗi goɗɗo, ndeke sa tafanimo tan welat. Heewi mo tafanta goɗɗi belɗi, a dacci joom suudu maɗa, taw sa tafanimo ɗin konngi belɗi, a rokkimo tan welat. Nde tawno mo puntoyta goɗɗo o, sa funtimo ma o tan welat. So en puntodiri, welat. Nde tawno gurdam aduna, goto e men kala ko ma jaɓa wonde ɓoccode goɗɗo o, so wi noon, goto e men kala ko ma jaɓa wonde mabul goɗɗo o. Wasa wiide ene fina e dow goɗɗo o. Goto e men kala so wi ko ma fina e dow goɗɗo o. Gorko so wi ko ma fina e dow joom suudu mum. Cuddiɗo ne so wi ko ma fina e dow joom galle mum, so ɓooyi herƴat. Sabu holko addata yaware? Addata yaware ko wiide, ay, aɗa yiya ko joomum waɗata, taw mbiya an ko an ɓuurimo pinal e ko waɗata. Kala ko waɗi mbiya fewani. Woni jogui woni worɓe, kala ko rewɓe maɓɓe mbaɗi ko fewani. Fewani, fewani, fewani. Ha jawoɗa hen joom suudu ma. Watte hay so waɗi ko fewi, pour ma an ko fewani. Goɗɗo noon mo takkakima so waɗi tan ene fewma. Eɗen poti yurnitade ɗo ene wona e debbo, ene wona e gorko. Ɗum noon firti ko alay sago ko enen joddoto pewniten gurdam dewle men. Debbo e gorko, gorko e debbo wonɗo ɓe jettoto, kamɓe poti joɗade ɓe pewnita gurdam maɓɓe. So tawi mbiyeɗen ngarta e jewte men hitande 2020 ko fate banggue dewle, alay sago kaɓoɗen ceerle. Wona ɓernde ƴoogi tan mi seeri. Pour min, neɗɗo mo jiɗɗa e ɓernde ma, mo pasniɗa e ɓernde ma, wona tan mi tikkanima, walla en mbaddi tan mi naati fitina mi seerima. Taw ganduɗa sa weltima, ha a weltima, a weltorima joom suudu ma, a wiyata mi rokkima hande ngaari, tede ngaari ndi laato. A weltima ha weltima, a wiyata hande mi rokkima ɗum ha laato. Ko a mettina tan mbiya mi seerima. Pourtant ɗo bettinɗa mbiɗa mi seeri ɗo, aɗa wawno weltade mbiya mi rokkima ɗum. Ande mette ma wonko jibinta, beelema ma wonko jibinta. Kono hewani ɗo beelema jibini hunde e nder rendo men. Mi weltima tan, a jarama, mi fetto eskey, mi weltima, mi weltima. Kono so mi mettini tan, mi holliri joni joni ko ene gaña ɓerde. Kono so mi weltima, mi hollirta ko ene weltina ɓerde, ko ene safra ɓerde. Eɗen poti yurnitade ɗon, holko jeeyi sababu ɗum ɗon? Holko jeeyi sababu so en beltima, en beltinta ɓerɗe? Kono so en mettini, en mettinat ɓerɗe. Holko jeeyi sababu on? Ko namdal faade e moni kala hettiyanke Aya Weltare TV, jabtoɗa ɗum hoorema, jaafuɗon noon. Dande ne wahli nde tawno ɗo saaha wona koye saaha daaɗe bahlatoɗe, kono wona mabboji. Ɗe teskoɗon no moƴƴi tan. Alay sago noon gonen yimɓe haɓotoɓe ceerle bolle puyɗe. Ceergal bolle puyɗe gonen haɓotoɓe ɗum. Mi mettina ɓerdam faade tan, duken seeɗa tan mi yaltina konngol mi seerima. Walla debbo yaltina konngol hokkam dandam. Ene jeeya e konnguɗi ɓurɗi sofde e aduna. Ene jeeya e konnguɗi ɓurɗi sofde e nder aduna. Aduna o fof so rendi, ƴattoɗa bamum neɗɗo walla ƴattoɗa yummum neɗɗo, walla piya neɗɗo, walla ndufa e makko ndiyam bonɗam, ɓuri hay mbiya rokkam dandam walla mi seerima. Ceergal ko à la dernière minute. Ceergal wayi kono a yettima won nokku hankadi ni, e moƴƴuɓe kaali, sehilaɓe kaali, a haali, a waɗi geste, a waɗi punir, ay, a waɗi gueɗe fof, a waɗi gero, a ronki dernière minute wona ceergal. Ceergal ko dernière minute. Way kono tribunal, a wawa addude joom suudu ma walla joom galle ma tribunal tan, ɗon e ɗon ngal buddite. Ko famɗi fof, on jahat ha 3 ans walla 4 ans. On jahat 3 ans ha 4 ans. Won hen ne jaha ha 10 ans ne donki serde. Won hen jaha ha duuɓi 10, duuɓi 4, duuɓi 5, duuɓi 2 ne donki serde. Holɗum? Sabu woni toon ko joomen haqqillaji ñawoɓe. So on ngari, on gaddat seedeji. Gaddon avocat ji mon. Haale holko rendini on. Holko saabi jiɗɗon sertude. Mbeɗa oɗon pari yidde sertude. Mbeɗa oɗon kebli yidde sertude. Mbeɗa on jiɗani wondude. Tribunal neltira omon faade galle mon. Waɗa on va-et-vient, va-et-vient. Ene wawi e nder on ya ngara o, ɓerɗe mon ɗe ngarta. Ayi, eno sariya wiiri en. Sa wi a seeri debbo, aɗa andi ceerɗamo koye ŋaŋŋañalde, accumo e galle ma. Ene wawi mbaɗamo raji e gartiramo wona e dow ne woyta e gottinani. Teddungal wona hakkude mon, ndentoɗa gila sertude lawol gongol. Ɓuri bonde ɗum fof ko ceergal bolle puyɗe. Mi tumma, mi sikkuma, mi serma. Janngo kadi mi refta caggal ma, mboɗo dogan ma. Walla mi ñaago dande seeram, janngo mi nimsa, mi yungino, mi refta caggal ma, mboɗo dogay ma. Neɗɗo yo tinno fasno woni e konngi ɓurɗi sofde salo yaltinde ɗum. Fasnade hoore mum ko salade yaltinde konngol cofngol, caggal mum kadi nimsa. Neɗɗo yo salo ɗon. Ko alay sago noon, kaɓoɗen konnguɗi cewɗi e nder dewle. Debbo wiya, "Min kala ko jiɗɗa e ngal dewgal, mboɗo yiɗi ko ɓuri ɗum." Gorko wiya, "Sa seeraki, sa renaki noon, ko ɗo hankadi ni kaɗoɗen." Debbo wiya, "Min kala ko jiɗɗa mi salaki." Heddo hankadi ɓe gostondirta koye konnguɗi mettuɗi. So o laawima, o yo welnu. So o laawima, yo o welnu. Miccoɗon wonde welno, wona tan ne metti. Dewgal mettani. Dewgal way kono gurdam neɗɗo ni. Hande a ñamat maaro tan, janngo ñaama maafe, ɓaawo janngo ñaama tew, ɓaawo tali ñaama ɗum, ñande wonde ñaama ponse. Ñalawma goɗɗo ara jara gosi. Ñalawma goɗɗo ara e muuɗa lacciri. Ñalawma goɗɗo ara cayna. Ma ara ñalawma goto hay ko ñamɗa ala. Dewgal ne ko ni wayi. Wona ñande kala tan en ɓuucodiri, wona ñande kala en beeli, wona ñande kala en takkodiri, wona ñande kala weeli ala. Yo wel, kono kadi so metti miccoɗen ko weli ko. Gurdam aduna ne yo wel, kono kadi so ɗam metti miccode, miccode welnode. So tawi a selli, reen cellal ma, kono kadi sa ñawi muññitir hoore ma nde celluɗa nde. Mbiya Allah rokkima cellal, aɗa sippirtino, aɗa amanno, aɗa fiya ŋayilaji, cewti caggal, cewti yeeso, baydi yagga, piccel ngori, ala pap ka watta hen. Hande aɗa leli e selal, jettira ɗum Allah. Dewgal ne ko ni wayi. Nde Allah rokkuma aɗa welodire e joom suudu ma nde, belodire. So mette ngari, ƴeewe holɗo mette ɗe natiri. Mbele koto debbo walla koto gorko, ƴeewon safrude, miccoɗon nde welno nde. Ndentoɗon lawondirde, ndentoɗen lawondirde, saaha nde gonɗen e galle, seyɗade ƴorɓo en, eɗen jabodira e konnguɗi bolle puyɗe. Ɗum ne moƴƴi, mbatten haqqille. Hitande 2020, Weltare TV kala alarba ne haala dewle, wona? Kono kadi en memino tikke. Gorko tikkana debbo. Tikkere fof min mbiyami ɓuuri bonde ko tikkere gorko. Tawno debbo kam ene wiye hoɗi koye tikke. Debbo ne nande tikkere. Kañum so waɗama hunde, ay debbo so waɗama hunde wonno hewani doole e nder rendo men, hewani rokkede gonga e nder rendo men, wallitotto ko tikkere. So lelima rumto tikka, so gorko ari tefa, ay, sabu wonko woni ɗon. Deke hande so tawi ko gorko tikkata, gorko tikka, fina tan tikka. Ene jogui hande woni won pina tan tikkana joom suudu men, taw debbo anda ko waɗi. Ene jogui en gaddiɗo ɗi message ha heewi. Gorko ɓuuri bonde fof gorko tikko. Joni noon, joomen diine en mbi, walla mbiyen joom en defte haaloɓe ɓe mbi, so tawi woni debbo tikkani joom galle mum, Allah nela maleyka waala hudde debbo ha weeta. Gorko ne so tawi tikkani joom suudu muɗum, on ne hol neleteɗo walla ala, kañum ko zéro tan, hay goto neletaki. Gorko acci, par ce que gorko ko tikkuɗo, tikkere ko waɗa. Ten tikkere ko tikkere bolle puyɗe. Soit o tikkude, o tuum debbo, walla o fin tan ɓernde wela o tikki. Sabu hande ɓuuri hewde tikke, neɗɗo tikkat taw anda ko tikkini ɗum. Ɗum woni probléme o. Tikka, jiiɗa kadi tikkidde, heddo aɗa ƴeewa corduɗi, walla laawon kon ndewɗa ha tikkita. Tikka e dow ŋañalde an hoore ma, a anda ko tikkuɗa ko. Ha jiiɗa welditede, ay, aɗa ƴeewa no belditireɗa, takka seyɗade, takka dabare, walla takka min mboɗo jogui, min mbiɗa jogui esprit, mboɗo jogui esprit, hein. Walla mboɗo jogui min seyɗade goto so arti tan min mbani, walla min mboɗo jogui raɓuji ɗi ganduɗa, so ɗi gaari tan mi tikkana debbo, walla min mi tikkana ɓiɓɓam, walla mi tikkana moni kala. Jomum han kadi yiiɗi welditede. Ɗum noon, sa andi ko jikku ma, salo on jikku o arta e ma. Salo on jikku o laato e ma. Saɗa tikkana joom suudu ma, ya taw won ko waɗi, a haali, a haalti. Ay, a lelnimo, a fiimo kelle e dote, ngam teskindemo ko waɗata ko moƴƴani. A ronki, a neli moƴƴuɓe ma, a neli moƴƴuɓe makko, a ronki tikkanamo. Sa ronki on, sa andi wawa yaade, wawa yahata, ceeramo. Sabu dewgal moƴƴal, ceergal moƴƴal ɓuri dewgal bongal. Ceergal moƴƴal, ceera neɗɗo e ceergal moƴƴal ɓuri dewgal bongal. Wuurde dewgal bongal way kono nadde jeyge ni. Soit ko gorko o wuuri bongal, walla ko debbo wuuri bongal ko nadde jeyge. Ɗum noon dewgal moƴƴal, ceergal moƴƴal ɓuri, ceergal moƴƴal ɓuri dewgal bongal. Ko ɗo alay sago mbatten haqqillaji fe. Tikkere wona hunde ɓamtore neɗɗo. Kala neɗɗo kewɗo tikke ko neɗɗo kewɗo ñirɓinade yeeso. Kala neɗɗo kewɗo tikke o wawa welde. Kala neɗɗo kewɗo tikke yeeso ngo wawa lerde. Kala neɗɗo kewɗo tikke ɓernde ko hewde dak. Ɓernde ko teddude, ɓernde ko ɓaleere. Kala neɗɗo kewowo tikke ko neɗɗo bolle puuɗi, neɗɗo tikkowo. Neɗɗo tikkowo e kala saha to tikkirta ko ŋañal. A tikkirta hono no Allah yamiri yen tikku. Neɗɗo waɗi ko boni, e diine l'islam, waɗi ko fewani, o juulani, o hoorani, walla ko waɗata ko Allah yiɗa, a haali, a haalti, a haali, a haalti, ay, walla ni sa haali kanko wawma, o fima no sariya wiiri, ay, gaña ko waɗata ko tikka hen, gaña. Hawo tina an aɗa woɗɗitimo, o namdoma mbiya, "Ah, min de ko mbatta ko welanimi." Saɗa yiɗi jaaden canza. Debbo mani so wonko waɗata fewani, a haali, a haalti, tikka seeɗa. Ndentoɗamo seeɗa, goɗɗoɗamo seeɗa. Sa alini mo ndungtoɗa, ɓitta koyɗe ma ha tiiɗ, ɓitta poos ma ha tiiɗ, hanti kiiɗoɗa, mbatta hirode galle kaari en, mbaɗa lasi, aɗa yaha aɗa arta. Hawo singa seeɗa, o namdoma an kam, ko woni mbiya an ko mbatta ko welanimi. Gasi, kaldon. O anda de ko waɗi ko welani ko ɗum sey changement o, o watta ko weli, annene mbatta ko weli. Wona kadi nden toɓɓere, dippone mayre beele nde sella. Gorko o ne ko noon, debbo o ne ko noon. No kalɗen gorko o ni, debbo o ne ko hono noon. Nde tawno gurdam aduna, ko goto foof e haqqille mum. Ɗum waɗi fulɓe mbi haqqillaji so jeeyama lamba, woto wat minimisé haqqille janano. Kala mo mbaɗɗa minimisé haqqille mum, cikka ɓuuri ɗum finde, cikka ɓuuri ɗum ƴoƴje, cikka ɓuuri ɗum fayidagal. Ay, lesɗina ɗum. Sa lesɗinimo, o tina ka lesɗinɗomo, kanko ne watta wadde goɗɗum. Luural ara hakkude moɗon. Ɗe geɗe, geɗe poɗɗe rentede no fewi, musidɓe tedduɓe. Mbiɗen hitande 2020, Weltare TV haali dewle. Tinnoɗen e gilli. Mbasen yitkinade. Tinnoɗen e yidde, mbasen yitkinade. Ɓuri bonde aduna fof ko yitkintoɗo. Yidde ɓorata. Yidde naywata. Yidde siccata. Yidde luuɓata. Yidde ɓawlata. Goto e anduɓe e meɗi nande omo haala, o wi, Allah e yidde wonde goonga, yidde iwde ɗo laaɓi, yidde iwde ɗo feewi, yidde iwde ɗo leeri, iwi koye Allah. Yidde wawa iwde e seyɗaane, yidde wawa iwde e tuundi, yidde wawa iwde e dabare, yidde wawa iwde e kaɓɓi, yidde wawa iwde e posone, yidde iwata koye Allah. Gilli ngiwata koye Allah. Ko ɗin gilli Allah yiɗi ɓi Adama, tagi Adama. Ko ngun gañgu noon Iblis añi Adama ha wonti gaño. Watti kala gañowo iwata koye Iblis, kala jiɗowo iwata koye Allah. Ɗum noon yidde ɓorowani, yidde luuɓani, yidde siccani, yidde ɓawlani. Heddoto on gando moƴƴo, o haale yidde, o wi, neɗɗo so wi mboɗo yinma, gasi. On ñiŋoore ala e makko, feloore ala e makko, ko ɓawli ala e makko, ko tunwi ala e makko, ko ɓorwi ala e makko, caggal wo yiɗirma ko yidde goonga. Wona yidde humpitade ko woni e ma, o yaha o ɓorwinma. E jogui hande aduna men hande o, won e yimɓe natira e gurdam ma ha ganduma, jaaha juppoya sakiyel maɗa. Yo Allah dandu en e ɓen. Yimɓe aroɓe ene ƴeewa hunuko ma, ne ƴeewa gite ma, ne ƴeewa ko woni e ɓernde ma, ne jitkino ma, ne takkikino ma, ne momokino ma ha ganduma, jaaha juppa sakiyel ma. Ɗo jooɗi kal, kaari mbaɗa andimo. Wona minen ñaldata. Mboɗen kirdata. An aɗa jaggamo ko giɗo ma, taw kanko woni koye janngude. Ten ɗo yehi fo jooɗi fo, o, ko sehlam, mais ko yiɗi rewɓe ko. Ko sehlam, mais ko yiɗi rewɓe ko, walla ko yiɗi worɓe ko. Ko say say mawɗo, ko nanngam. Ay, bonna inde makko e dow ɗo tedduno. E dow teddinnoɓe mo, sabu an a humpitimama mo, sabu a ɓattorimama mo ngam wiide aɗa yiɗi mo. Komtirɗamo gilli ma, komtirɗamo konnguli ma, komtirmamo ɓattogol maɗa. Ha ɓernde makko naati e ma, bonnuɗa inde makko. Ɓe kaldata ɓe, cikka ɓen kaltoyta, ɓen ne kaltoya. Ha yetti toon noppi makko. Aywa, elma. Mbiya min noon, mi anda ko mbaɗmi kaari, hein. Pourtant min mbaduno wonde sehilaɓe, ala fo ɗo nelanimi, ala ɗo min jaadani, teni komin sehilaɓe min gonno, joni kaari woɗɗitima men, joni kaari haaldata yam, joni kaari ala yam haaju, joni kaari yadata koye kaari. Yurnito konnguɗi ma ɗi. Yurnito ɓe kaldunoɗa ɓe, yurnito ɗo joɗinɗa ɗo, yurnito ɗo ndewɗa ɗo. Taw noon neɗɗo ko kam waɗirta, ayi, kam waɗirta hunde jungo mum. Jiyaɗo Allah moƴƴo goto, omo haala o wi, neɗɗo yo jangge hoore mum tan. Ayi, o wi, sa awi sukar tan ko sukar fuɗata. Sa awi gawri ko gawri fuɗata. A wawa awde gawri lamɗam fuɗa. A wawa awde suukara, makka fuɗa. A wawa lorde fatata, pomme de terre yalta, a wawa. Kala ko ngawɗa ko ɗum yaltata. Firti ko leydi wona naafiki. Kala ko dokkuɗa e leydi ko leydi ɗum yaltinta. Kala ko mbaɗɗa e leydi, leydi yaltinta ko ɗum. Ɗum noon firti ko yardul mar'a bima ya'tabir. Neɗɗo kala ko golli ko ɗum artata e mum. Neɗɗo kala ka golli ko ɗum artata e muɗum. Firti ko neɗɗo o yo gollodir e neɗɗo golle moƴƴe. Sa yiɗodiri e neɗɗo gonga e gonga, yinmo gilli moƴƴi. Mbasa homtude mo. Mbasa andude ko woni e makko. Njaha kaltoya ngam andinde yimɓe mboɗa andimo, eh? Mboɗa andimo ko sehilam, ko giɗam. Aɗa ñohamo, aɗa haalta ko woni e makko. Ɗum wona e neɗɗago jeeya. Kadi kanko jeyaɗo Allah moƴƴo o wi, o wi neɗɗo so wi ne yinma gilli gonga, taw wona gilli ɓorwuɗi kalede gilli gonga o yinma, ko an jogoto gite makko. Sabu fulɓe kaali gayni mbi, jiɗɗo yiyata. Kala neɗɗo jiɗɗo mo rutto yiya ellaji ma, o yiɗama. O yiɗama. O yinma o gayna, omo yiya ellaji ma. Omo ñingma e ellaji ma. Wi, min mboɗo yiɗimo kono oɗo henna. Mboɗo yiɗimo ha ɓurti kono gañirmomi tan ko ɗum. An ka yiɗamo. Ɓayde a addi ɗo gañirmomi. Ko jikku o, walla ko jaɓɓal ngal, walla ko hinere nde, walla ko haalata ko. A yiɗamo. Fulɓe mbi, jiɗɗo yiyata. Jiɗɗo yiyata. Holko saabi wiya jiɗɗo yiyata? Sabu mo jiɗɗa o ko on yiyantuma. Hanti ko on wonti gite ma. Ko on wonti ɗemngal ma. Ko on wonti hunuko ma, ko on wonti ɓernde ma, sabu ko on pofirta. Kala ko waɗi ne welma. Way kono star ma ni, walla ceerno ma. Star ma, walla ceerno ma. Kala ko waɗi ne welma. Ceerno ma hay so wi hanki mi yi Allah fetto mbiya ne welma. Sabu holɗum a yinmo. Wona ko wi omo yi Allah ko, ay gonɗinɗa, a yinmo ha ganduɗa, a wawi wiide mo ala. A yinmo. Nden yidde noon, ko nden yidde kanko ceerno ma o, o jogonoma gite ma ɗe. Aywa, haɗa ma nadde e ceeki, kanko wallan ma hankadin. Kettuɗen no moƴƴi. Neɗɗo so wi mi yiɗima, gasi. Neɗɗo so wi mboɗo yinma, gasi. Kala nden ɗo wi mboɗo yinma, gasi. O wawa wadde maîtriser ɓernde nde. Sa wimo ittu wudere ma beddoɗa, o ittat, o weddo. Ko an jogontomo miijo, wiidemo an haddo ha tiiɗo woto ittu. Ko an jogontomo ɗum. Ko an jogontomo gite makko ɗe. Ko an jogontomo ɗemga, somo haalda e ma, o ala frein. O wawi haalde haw naata e ma. On wawi haalde ha ɓurta. Kono hande neɗɗo jogo micro ne manta annabi sallallahu alaihi wasallam, manta annabi ngam yidde ɗum ha ɓurta. Manta neɗɗo ha ɓurta, kaala e neɗɗo ha kaala ko ala e mum, a yinmo ha ɓurti. An noon hanti an jiɗaɗo, ko an jogontomo ɗemgal makko ngal. Mbawa fewniddemo. Ay mbawa moƴƴitindemo. Mbawa yiyandemo ko moƴƴi, mbasa yiyandemo ko boni. Jeenama ko moƴƴi, nananama ko moƴƴi. Ay, mijonɗama ko moƴƴi, wonde no yiɗirma ni. Jagga yidde nde mbaɗa ɗum moƴƴere. Kala ko haalema, ganda golam ko yidde, pewnita haala ka, pewnita larki ki, pewnita yidde nde. Ɗo wona mo yidde nde, sabu kanko hankadi o yiyata. Ɗum woni yidde. O yinma, ndenanamo yidde nde. Cakkitorɗen konnguɗi meɗen ko namdal faade e moni kala. Moni kala e dingiral mum, yo waɗ hen débat, hay so artani am. Holko serndi haala e yewtere? Holko serndi haala e yewtere? Holko serndi haala e yewtere? Mbete kaalowo ko jewtowo? Mbete jewtowo ko kaalowo? Mbete kaalowo kala ko gittowo yewtere? Walla ala, won jewtowo ko gittowo yewtere, gittowo yewende? Sabu won jooɗiɗo ene heɗo kaalowo, mbete o ittama yewende. Mbete jeewaɗo, hol yewende nde o yeewa? Holko yewonde? Holko ittatamo nden yewende? Mbete ko kaalowo ittatamo, walla ko jewtowo ittatamo yewende? Holko serndi hakkude jewtowo e kaalowo? Hol gorko jiɗɗo yewtede, hol debbo jiɗɗo yewtede? Hol gorko kaalowo, hol debbo kaalowo mo yewtani jiɗɗo yewtede? Goto e men kala ene wawi jabtade hoore mum, ƴeewen holno jewtirten leñol men, holno jewtirten galleji men, holno jewtirten suddiɓe men, holno jewtirten worɓe men, holno jewtirten ɓiɓɓe men, holno jewtirten jinnaɓe men, holno jewtirten sehilaɓe men, holno jewtirten yaadiɓe men, holno jewtirten rendo men, holno jewtirten leñol men. Mbete haalde e yewtude ne serti. Bisimilla mon musidɓe tedduɓe. So ɓattake buuɗal yurmede feri feeñe windere, feeñe ɓattake dewle. Hitande 2020. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr. Ketki malaki jam, yo jam Allah ñallane musidɓam tedduɓe.